bandiraɓe min calminimon moni kala inde mum e yettode mum émission sénégal men hannde waɗi taɓal wadde no gowɗen wadde yaade e leydi ndi ƴeewen goto e hatanteɓe e ɓiɓɓe leydi ndi banggue mo hetti o mbaɗen mum hen yewtere hande koɗo men ko eladji Amadou Dikhal Ba jarani keɗen mbaɗi hen commentaire to banggue communication to banggue gaynaka eko nandi hen eɗen gandi ko nanɗo pattam lammu manam e ndin mbaadi e guitteɗen ɗum gueɗal kadi jogani ɗum manam gandal ko welama mawɗo noon hande Aladji Amadou Dikhal nde bismiɗa min ɗo henne e galle maɗa rokkude men saaha nde tawno hay sinno ko mintaji ɗiɗi so neɗɗo itti ɗum e temps muɗum tottuma koko heewi ko ardi foof calmina bandiraɓe calmina WINNDERE-TV e on saaha puɗɗoɗen nadde e yewtere nde Alhaji Oumar Dore komi mi salminima mi yettima mi salmini Sénégal foof mi salmini kadi dendagal bawɗe heɗiyade aya o kala ko waɗoy hen perguette yoɓe jaafa min par ce que neɗɗo timmoɗo Allah timmi tan ko Allah mi yettima no feewi no feewi no feewi no feewi par ce que haɗa waɗa ka communication yiɗi ko ƴeewoyde kabaruji e humpidde yimɓe weeɓani hande jaydiyankoɓe ɗum noon emin jettuma Allah nahnima galleyel ngel emin mbima bisimilla jeew galle o sukaɓeɓe a yiiɗo haaron toskelena doga he fof mbima ko bisimilla ɗum noon en calmini aynaɓeɓe en jetti kadi jiknaɓe men en jetti Allah en jetti jiknaɓe men kala ko wawi hen won ko heeɓe ɗum noon en jetti kadi sukaɓe galle ɓe fof en ɗaccani hay goto ɗum noon mi salminima mi juurima Aladji Amadou Dikhal caggal nde calminɗa bandiraɓe namdala men gadalal mbaɗanni wonata ko ardi fof somin mbima holko woni gaynaka holko mbatta définir gaynaka gaynaka ko ɗum calɗi tati gaynaka ko jawdi ɗum ko premier neɗɗo gaynowo o ɗum ko saldu premier neɗɗo gaynowo o ko ɗum saldu premier deuxièmement ko ɗum jawdi gaynetedi ndi tati ko hoɗo ñamate ko nayyi ko ɗum ndiyam jaretɗam ɗam ɗiɗo calɗi nayyi tan mbi gaynaka sa wi waɗi décret gaynaka tan ko ɗiɗo calɗi nayyi tampire kala ko ala hen ko ɗum tampere so jawdi woodi denowo ɗum ala ko ɗum tampere so jawdi woodi ndiyam ɗam ala ko ɗum tampere so jawdi woodi durgol ngol ala ko ɗum tampere wadde ko ɗiɗo calɗi nayyi e yoɓɓo gaynaka jaggi ko ɗum ɗiɗo calɗi nayyi tan mbi gaynaka beele gaynaka won participation wawi addude to banggue ɓamtare leydi Oumar Dore gaynaka koko waɗi fayida e nder lesdi he gaynaka kadi ko endu ndu ganduɗa ndu ko ndu endu ɓamtare ndu ganduɗa ndu ko enɗi ɓamtaɗɗi lesdi Sénégal jeeya gaynaka koko ittat joote aɗa famide gaynaka sa rendini ɗum mbaalo o mbeewa o nagge nge pucco o ngeloba mbaba ba ɗum ɗo fof ko ɗum hunde nde ganduɗa ko ɗum outiji ɗi ganduɗa ɗi siko tawi ɗiɗi dokkama doole ɗi mbaɗama ngaalu ɗi keplama no foti ni heblirede jomum en ɓetama ha gandaɗo hakkillaji mabɓe tolni e hol façon noɓe ballirte e ɗo tolno mabɓe gaynaka ko ɗum hunde nde ganduɗa neɗɗo wurat hen lebbi sappo ɗiɗi 24 heures sur 24 heures ala taƴgol haɗa faami de haɗa ndemba siɓe ndemi lebbi tati e nder leydi Sénégal tan dartema naggue gue sogo jibani lebbi jeenayyi haɗa gue ɓira kosam ɗam nani ɗon ketugol ngol nani ɗon kosam kaɗam ɗam nani ɗon kaccoɗɗe ɗe nani ɗon cuɓate ɗe nani ɗon wadde ala ko woppaten jomum wurat hen lebbi jeenayyi ene hen wuuro hen heewi naggue heewi yorudude tawi wona jellinoɓe wadde gaynaka siko tawi waɗama ngaalu jomumen keplama ko ɗum hunde ittande joode malgré naggue ala gueɗal e nder lesdi Sénégal gila 1960 président ji kewɗi ndewi ɗo en beele gaynaka heeɓi gueɗal muɗum tan no foti ni heeɓirde haɓe tiɗi tigui rigui minen aynaɓe de min keeɓi gueɗal amen e kala fannu walla ala gaynaka koko yeebaka ɓe tan ko saaha no hutorte e saaha mo sohlata yimɓe fof kuccana ɗum so paari kadi état yaha lawol muɗum Oumar Dore komi lamɓe rewɓe ɗo Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall e oɗo laamu puɗɗiɗo doɓɓude goto fof
waɗi heen seeɗa mum kono ko ɗiɗo ɓuri heen yidde gaynaka hay so politique mumen laaɓani e gaynaka woni président Senghor e président Macky Sall koddama wiide noon eyyi maymi aranma heen bisimilla est ce que aɗa faami par ce que ay Senghor o wonano neɗɗo mi wiyani homo jiiɗi gaynaka kono Senghor yiɗno ko dowriyankoɓe par ce que Senghor de arande nde dowri ndi ala kodi woni ala kodi firti ɓe gona citoyen ɓe hay wodde ɓe gottata de Senghor ari nde ministre mo idi wat ko ministére développement rural haɗa andi ko ministére sa firti ɗum pulaar ko ministére dowriyankoɓe Senghor ko dowriyankoɓe yiɗno demowo o gaynawo o e gawowo o fof fotnomo ɗum takno o yeehi o hoɗi lamɗo Amérique goto manda ko dimi kaftere wonno on nawi ɗum toto aynaɓe Amérique ɓe gonata o arti o waɗi carriérage de dolli ɗo noon mami darto ɗo wonnannan mi rimiraje ne kaala vraiment neɗɗo siko woni juul yo haal gonga neɗɗo kadi sa woni kilifa baɗaɗo respecté haalata gonga wonɗo kaani ɗum télé heccanki dollide Ablaye Wade rokkiri ɗum heɓti ɗum ko Haruna Algala Dialala e aynaɓe goɗɗo heɓtani ɗum Haruna Gala Dialala heɓti ɗum wonde aynaɓe wonɓe commune de Thiargui wonde aynaɓe wonɓe commune Thiel wonde aynaɓe wonɓe commune Gassane mbeɗa yiiɗi waddude Oumar Abbas débat pour probléme dolli ko mawnam noon je lui respecte beaucoup mbeɗa ɗum yiiɗi Senghor waɗi carriére dolli kobo ujunnaji jeetati hectare e ujunnaji 7 e temedde 5 120 kilométre carré sa ƴetti région Kesso dolli ɓuuri région Kesso wona espace mo ganduɗa o jawdi ene toon ne e jawdi ndi honi toon safre yimɓe ne jencina toon idan ko seeras joguino ɗum nden wonno directeur seeras ko biyete Souleymane Diallo de SODES ɓe naati nde projet goto biyete SODES docteur Sori Gueye heeɓi ɗum ɗo évaluation aynaɓe puɗɗi ummade to banggue commerce banggue jeeygu jawdi par ce que nden haɗa wawi yeeye ngaari gotir peesani daña hen kalis kewɗo ko ɓujiri ndi wawa addude min puɗɗi janggude alphabétisation jangde mawɓe est ce que aɗa faami de yimɓeɓe hande kala mo tawɗa dolli hande kala mo tawɗa dolli wona jenguel wona kaaɓo ka garɗo a artan jaam tawma ɗon juuɗɗa mo wona jenguel e kaaɓowo est ce que aɗa faami de wadde dolli ko ɗum outil mo ganduɗa ko ɗum patrimoine de l' élevage ko ɗum fina tawade gaynaka ɗum min foti jaggede neɗɗo noon ene wawi wiide mi ari mi waɗi ɗum ɗoyete dolli kono dolli artude junggo aynaɓe le 5 juin 2003 Ablaye Wade wiya yekkiti junggo mum e dolli ɗum ko gollal Haruna Gala Dialala wona mbeɗa jinggan ɗum est ce que aɗa faami de wadde a Senghor waɗi hen hunde Ablaye Wade e Abdou Diouf masla kadi ko Abdou Diouf fuɗɗi amen tottu ministre de l' élevage plein budget o woni 4 milliards biyete Sangue Mballo yo Allah yurmemo yaafom Ablaye Wade puusi budget o hamba ari 9 milliards woppimo ɗon Macky Sall ƴettimo ɗon ha addimo 40 milliards wadde sa ƴeewi hunde a andat ɗum gollatɗa ɗum pewna ɗum walla jiiɗa ɗum mbaɗa hen ko mbawɗa wonan laaɓi ceerno jiɗmi wiide Macky ko waɗi ko gaynaka ala fof président de la république meeɗi ɗum wadde e gaynaka sona Senghor heddiɓe maslan tan Abdou Diouf maslanna Ablaye Wade maslanna ɓeɗo arɓe ɗo joni Thiamin Hullu Haydara ala koɓe tege jooɗi men tawa est ce que aɗa faami ɗum tan jiɗnomi addandemo seeɗa cimtol e ka nder gaynaka ala gueɗal a lesdi nder Sénégal naggue ala gueɗal
min ngala ko wiyete ko code pastoral si a gonɗinede wotama gonɗinaka en wayno koye on banggue paami beele gaynaka ene jogui tan caɗele ɗe ganduɗa ko ɗen goni caɗele memotoɗe jiyanode ɗum ɗo de ko caɗele gaynaka guila tan ha ɗo ɗo yarete ronkama yo saf haɗa andi Oumar Doore komi siko hunde wuure lesdi wiya ala ɗon gueɗal ɗon caɗele kayɗi holko woni probléme mbe ndema ina jogui wiyete code agriculture hay eaux et forêt en ina jogui gueɗal e lesdi he ko wiyete code forestier mahoɓe hoɓe jogui code ko ganduɗa ko tonggui ko assemblée nationale naggue gue e mbaalu o e mbeewa ba tongaki e assemblée nationale minama Dikhal wi wonata faami wadde hunde so ala gueɗal e waktu fof ne wawi umminede ɗo wonno ɗo ɗum waktu fof neɗɗo ne wawi ar tawma ɗo ɗo gonɗa haɗa hoɗi ɗon duuɓi 400 jaatima wima ummo ɗo a jeeya ɗo wadde ɗon tan caɗele kayi wadde somi faami ko mbiya toon on ngala ɗo gayni ɗon on ngala ɗo gayni ɗon foof poɗɗon taw ko wadde feere taw ha tongoɗon e assemblée nationale e sarɗiji leydi ɗum woni affaire nde ay o loi mboɓe kibitani loi orientation agro sur pastoral Ablaye Wade waɗima 2004 ɓurɗo bonde gaynaka kono kadi hombo hollire gaynaka hembo fuɗɗi kadi ay taki mbima mi masla Ablaye Wade fuɗɗi andit gaynaka meccal no fonctionnaire o comme no demowo o comme no gawowo o Ablaye e loi orientation agro sur le pastoral he Ablaye Wade holli gaynaka meccal comme no mecce Sénégal ni foof kono kadi o arto tongi gaynaka ko ha tiiɗo o waɗi caabi o sutti woppi ɗum nder boni tongama sokama est ce que aɗa faami par ce que mi holluma hande sa ƴettiɗo wiyete fooñi e nder commune mba deyaji mi haalnañim haal touba beelal en fof ko aynaɓe jeyno remoɓe e mahoɓe gari ittiɓe ɗon hande haaɓe jooke dolli remoɓe kadi nen cukke amen emin dondi raneru ferlo hande kala egguɗa ko Jolof egguɗa ko région Matam région Louga kala egguɗo doƴɗa ko funnangue tawi wona joomen bayde on toɓɓe banggue worgo waɓen Sambil Birom Samba Hawa en Amadou Bacca Binta Beyli en Oumar Baydi Mayli en tawi wona ronde toɓe banggue Saloum en jogui bañ kala joom naggue hande haɗan huccide funnague wadde firtike goo jawdi ndi nani heew yimɓe nani heew est ce que aɗa faami lesdi ndi ɗo ndi foti no ɗon tan ndi foti wadde ɗum ɗo koko foti ƴettanede peeje ƴettane peccorde woto ɗum addoy ɗo probléme mo ganduɗa o en mbawamo soodi d' accord mi nani mbiɗa gayna ko probléme jogui bon min woni ko hawni kam sa ƴeewi gaynaka pelle ɗe joguiɗe pelle daraniɓe gaynaka pelle dilloɓe gaynaka sa limi guila min ko battumi nande hen femde ñalawma hande mankata pelle nogas walla ni mana ɓuura ɗon mais holko woni probléme o gaynaka kako goto pelle mbayi tan kono leydi moni foof wi daranto ko ɓamtare gaynaka ronkama yo ɓamto beele ko darade ɓamtude gaynaka walla ko darade ɓamtude hoore muɗum e nder innitorade gaynaka cikkuɗa Oumar Doore komi ayi fedde tan fulɓe e Sénégal mi wiyani Afrique fuɗɗi ko 1952 fedde wiyetede union des pôles kono fedde leñol kono nde wona fedde gaynaka wonani fedde gaynaka woni mo fuɗɗuɗo ɗum waɗno ɗum créé que docteur honorable député docteur Boucar Arɗo Ɓooy en 1952 fedde nde nawi ɗum ha 1959 pulla idiɗo yara ɓuddugal wiyama woni wiya honorable ko kanko e Jolof kam nanda sengo won 1959 o élire député est ce que aɗa faami de ha refti hen ko biyeteɗo Aliou Ba mutuel éleveur du Sénégal 1969 fedde wotere wonno wonde ala nden ko fa nden dolli udditi est ce que aɗa faami de nden fedde ko wotere wonno mi tan mi tongo ɗo walla mi yawta coopérative des éleveurs haɗa andi Jam Mamadou kay eɓɓi coopérative e nder leydi Sénégal wonno Jam Mamadou ko dowriyankoɓe ko pana africain ɓurno hedde
ko takno ko tubakoɓe hulde ɗum kañum o ɓurno wonde ko gendi ɓaleɓe o waɗatno défendre ko ɗen probléme gaddi hakkude makko e Senghor est ce que aɗa faami de kay waɗno créer des coopératives hawre événement 62 o waɗi o jaggaɓe jaltinoye programme o en 76 70 woni coopérative des éleveurs e yurmedo Allah Alhaji Samba Yar heyni ɗum kadi kone wotere nde wonno mais probléme holko sadi pelle ɗe muñunum tan mbaɗatma pelle mi aranma pelle he c'est quoi est ce que pelle ɗe ɓuuri aɗa andi pelle ɗe ay demin deɓe keɓtat dolli pelle gonnoɗe ɗe foof koɗe jeeɗi hande koɗe capanɗe jeeɗiɗi ganditaɗo au niveau de direction élevage capanɗe jeeɗiɗi fedde haɗa andi ko addi mi rokkuma tan hen pelle doole ko sawru makki ɗi mbaɗa kérier ko sawru Macky Sall yimɓe jiiti koye maɓɓe par ce que makki ne wallitatno yimɓe aynaɓe kalis million ngaji hoɓe pecca koye mumen joni par exemple so woni ino es joni siko Haron Gala Dialal heeɓi fecca ñim tan yahay waɗa kérier fedde wona faami si Aliou Dembour Lelle fecca ñim walla Ismaïla mi yahay waɗa kérier pelle ɗe addi ɗi ko président Macky Sall wadde pelle ɗe ɗe daraki gam ɓamtude gaynaka moni fof yiiɗo to hoore mum ayi Oumar fedde wayri darade pour darano gaynaka e laamu Abdoulaye Wade bon woni hollen fedde nden fedde sa ƴetti tan Samba Yere en Malick Sow en yo Allah yurmi ɗumen Cheikh Sadibou Yarba Haydara en yo Allah yurmi ɗumen Cheikh oɗo yette Cheikh Bamba Sow en Yero Doro Mamadou Paté Diary ƴawdi ngalo en sa ƴetti ɓen ɗon sa ƴetti quelque waɓene Elage Tidiane ani en est ce que aɗa faami de ɓeɗo ko daraninoɓe leñol ngol ko daraninoɓe gaynaka mi yettoɗo yet ceernam Alhaji Boubacar Ba kay jangganimi communication kay jangganimi kadi radio est ce que aɗa faami de Boubacar Ba mo RTS en calminimo en calmini Elage Abou Diow jinmi wiide ko Abdoulaye Wade yawti ko fedde daranide gaynaka ala darnide hoore mum tan woodi sode darnide ko sukki tan ko laamu nde sukki tan ko makki minen min cukki tan ko makki so makki waɗi ko moƴƴi ene moƴƴi siko makki waɗi ko boñi ene moƴƴi wadde firti wona laamu o wari e gaynaka wona laamu o wasi darnade gaynaka ko daraniɓe pelle darnuɓe pelle ene mbiya darniɓe gaynaka ɓe ɓen mbasa darnade gaynaka ha gaynaka ɓen natti ɓen goppi bolol maɓɓe ça ay sa woppi bolol maɓɓe goɗɗo rewo ngu minen goppi boli amen min mi waddaten hooram par ce que min waɗi créé union nationale des organisations éleveurs Sénégal pelle jeeɗiɗi mbaɗi ɗum créé Haron Gala Dialal alano fedde min gaddi ɗum min mbaɗi ɗum sappo haɗon jeeya ko ino es que personne ressource gaddaɗo fawa dow ino es hay fedde wotere nde yaltani kala jeeyaɗo ino es joguiɗa toon hunde ummiɗa ko fedde kay goto wonimo ummake e fedde adda fawa dow woni heyni ino es gila am ha goɗɗo gila ñande Macky Sall haali ay joni joni mbeɗa haalda aynaɓe jomen jam ɓe min mbiyata jomen Jambil Kolda te inchallah koɓe jaho Kolda hoɓe jogui probléme hande ala fedde foof nanata gaynaka ndemowo kaɓi fedde nde ummo yaha toon a nanata gaynaka baali mum maayi fedde nde ummo yaha toon a nanata gaynaka warama fedde nde ummo yaha toon feddama fedde goɗɗo fof ndini poti heɓe dal noddataɓe minen noddatamen min gara tan ko ministre élevage siki ministére élevage noddi pondata yimɓe jaltat ko miruji he kono tan so Oumar Dore comme wi gaare kawriten pewjinen koye men holno mbatten hay goto noddataɓe ko sabi ɗum exactement ko addi ɗum est ce que ɗum wona ɗaminade mi anda ko ɗum ɗaminade ko ɗum ɗaminade ay sa ɗami sa ɗaminake neɗɗo hulani ɗum babiyam wi ko hul Allah joora keeci kala gonga pelle ɗe koɗe ɗamaniɗe laamu he ɗe goose laamu he te ko Macky waɗnatnoɓe ko président Macky waɗnatnoɓe ko mi wiyaji waɗata de kono mi sikka ñim ɗaminaji par ce que Macky yeddi mum no mawno gaynaka ƴeew tan ko Macky waɗi ko gaynaka te yuppi ko hen million ngaji Oumar Dore komi sa yeehi Diagali walla sa yeehi honɗum wiyete sa yeehi Teskere walla jaaha Wuro Ɓulli
walla jaha nokku goɗɗo a yiyata ɗum a gaynaki hen waɗa hen ko fof ko waɗa ko hen fof nani reƴƴi hakkude pelle ɗe e technicien surtout technicien ji gonɗi e élevage wadde kay mbiɗa sikki hankkadine sike tawi woni joni